miɗa miila so haala konngol e haalama hunde fuu ko fewti e konngol ana tawda du e fina tawa ka e joni miɗa miila wana e konngoli tan fuɗɗi majjude hunde fuu ko fewtude fina tawa hono ƴaaral kañum e yamɓingol ñeeñol kañum e garce durooɓe dabaji hono e muɗum est ce que ɗiɗu fuɗɗa e majjude kulle kewɗe hande ana ndaara majjurde pulaako fadde men yaade banggal yambereji gaɗanteɗi ƴeeŋoɓe na garsinkoɓe mi ɓaman tan anon rewɓe morli moɗon ɗi morlotoɗon ɗi arande funne tawa faysa ɗum wona sanne sembe émission men ko miccintinde yimɓe fulɓe arande ana mooro yubade morli yubade yubade a waɗan ni tan dow ɗo yo waɗa hana ƴongo ngaari ni e yo waɗe diggol leygal yubade majji gabida ya majji yimbi yamba laƴe fuɗɗi majjude cewɗi tan mooreten balimaji kan jiyatake morle arande fulɓe fof ko balimaji a faami ɗum ndu ko iwri ko fulɓe rewɓe ana gaɗa fulɓe durooɓe ana gaɗa ɗum hana ko woni ko jiyaton hana ko yimɓe ñemmita bobbo marlede ɗum ko fulɓe gilla gadane ɗo yiɗi morle mbiyete balamaji noon morlete jippo nden arande fulɓe rewɓe fulɓe worɓe fu ɗum gattano haya ƴeewi ko yubade ɗum jannguɓe hana dewta gilla e ko kulle dewte almoravide en e kulle hiéroglyphe en ko nande muɗum égypte claire ancienne en a tawa eɓe ceeka kaaje ɓe gaɗa nagge ɓe gaɗa pullo eɓe gaɗa neɗɗo ana moori yubade hana ƴongo nagge ne aɗa diggol ɗum ko fulɓe noon ka ɗum fuu hande a heɓata pullo debbo bawɗo moorde yubade a heɓata pullo debbo hande bawɗo morude gabida a faami yimbi yamba en ɗum fof a heɓata ana wala ja ana famɗi sa tewtan hande ley Bamako a noddan temedere debbo a tawa goto na ɗiɗo tan mbawɗa hedde naadu kana nodda ƴiwra fa wuro to fa jaa birga na deeri na jungani en sa heɓa moroɓe ɗum wona haala fulɓe joni ka watta musoro na tan haɓɓa chapeau timi